In my dreams I make my way to Medina, the home and chosen place of our beloved prophet, where all I feel is peace and so much joy around. No better place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nabi, Medina, Medina. That's where I wanna be. Medina, Medina, Medina to Nabi. Non ɓe jogui tardinde kam ɗo hen kono noon ɓe guila 9 heures kam ha joni 10 heures nane yonata presque. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Madame iyam madame alhamdulillah alhamdulillah machallah machallah eyi noddaɗo du ko noddaɗo kamɓe pannam noon kamɓe wonat leydi gueɗe ɗe ganduɗa kañum noddama jaam fottaki haɓɓoye eyyi alhamdulillah min kettima jokkugol eyyi ko alhaali jama men o nde wonno o pari kadi ko onon goni hellifaɓe wuuro ngo eyyi joni noon noddaɗo du wonno tan ko ƴeewen e nder koye mon onon ɗo tato on gono e moɗon almami jama o eyyi hankkadi noon heddiɓe heddo noon on woni almami kono heddiɓe ballodirat tan eyyi hankkadi ne no almagal wayata ni tan ko ɗum wonno noddan ɗum ƴewna nder koye moɗon mbawol addade jama o hankkadi ne heddiɓe ballodira e gaddi ɗo patron minen mi famodiri ha gasi mi haalde mabɓe ko min ƴettata imam on kaadi ha janga yimɓeɓe nandama ala ko neɗɗam min kawritande makko min jogorani hawride makko ko kalama ko woni raɓɓinde famille per sabat perde haɗɗo yimɓe nanda ko ko haala ko yimɓe pamata ɗum min ko an kadi salaamaaleykum ceerno ko fusɓe ganda e gandal wona gonga ko fusɓe ganda o ko wiyatɗo ko toroɗo en ɗum ɗo en o ko fulla fuuta en ɓeɓe koɓe kalat ko waden ɗum woni gandal ko ɗo heewi hande inchallah so Allah jaɓima laaɓi inchallah joni so faami e haala moɗon ceerno somi faami e nder haala moɗon on cuwano andude e nder koye moɗon on gono o almami goto fof eyyi mi faami goto fof almami muɗum ɗo wona moɓe eyyi joni kettoɗen hakkude ni Allah komin kettoɗen tan joni min ma wot no mbaɗirɗen ƴeewen no dañirɗen almami mo gandanɗa hoore ma ene arduno en jama o dey ko juma ɗon ko duulirde ko 350 000 ɓe wi ɓe yoɓata min ko ɗum min awnon ko min ko ɗum min jawata ɓe anda almami woto wimi fus woto wimi fus de eyyi joni en pamodiri joni onon fof goore moon fof wona kaɗo tan bari kono won jamaji goɗɗi mbaɗaji programme o hen e nder wuuro he wuuro ngo en hano jiine jama jaabi machallah e gonɗo ko fof ko juuloɓe ko julɓe alay saago jamaji ɗi keewa ɗum ɗon mami salminima bisimilla joni mbima ɓay hankadi oɗo jama kam ko min wonata almami muɗum goɗɗi garoɗi goto fof ha ɗum ha far dama galle muɗum wawa won ɗum noon mi calminima ala fof haaldeɗo toure won kala e kaale toure sey toure yettinima a jarama won ɓoyton won ñumoro min won ɓoyton toure assalamu aleykum ceerno Daouda ceerno Daouda min calmini min jurmini no galle o fof jamanema ɗum foti alhamdulillah yetteraɗo machallah wallahi mawɗum alhamdulillah yetteraɗo machallah alhamdulillah eyyi mataw adduno en ɗo ko koyngal alhaali jama mo hannomi ko wuuro to eyyi jama o pari
eyi o paari joni noon emin jiiɗi uddidemo ɗeɗo balɗe eyi wuuro to noon ene jogui toon almemeɓe tato ɓe gandanɗa hoorema goto foof wi ko kañum ardoto jama o wuuro to eɓe poɗodira kamɓe tato goto fof wi ko kañum ardoto joni noon ɗum waɗi hunde no feewi minen min mbawa adde tan min mbiya ko kaari walla ko kaari ɗum taggi ha ɓuti kadi il faut jomum ƴeewe holto tolni e jangde muɗum eyyi kadi min gona jangguɓe il faut min gara min ƴeewato moɗon ga eyyi mbawen jokkodirde ɗum ha mbawen wallodirde dañanen jama o almani eyyi gardotoɗo eyyi ɗum noon ko wonde wiyama kala gardiɗo ɗon lewru foof ene jogui ko rokkete ko yoɓete 350 000 par lewru ɗum woni ko almami o tottere salli en goto fof hankkadi woodi ko rokkete wadde ko ɗum addi poɗodiragal ɗum kay ene heewi aduna e joni noon woni haala gal tawi tan jama ene waɗi affaire jobdi kamɓe hankkadi namdaki janggude walla mo janggani kala ɓurɗomo towde kufon wiyatma kene ardo on jama ɗum woni toon joni noon jinni ko wooda no mbaɗɗa mbata aɗa wawa yahandin toon ɓen tan wonɓe toon ɓe ƴeewa hol mérite ɗo wawde jaggade jama o mo gandal muɗum kam welliti mo ganduɗa hono man wawi yaadude hen mbaɗen feere dokken ɗum jama o ɗum wonno koyngal meɗen ɗo e galle he bisimilla inchallah joni kam ha nden tan soɗɗa de fiiɗo almumam inchallah mami gartumo bisimilla ɓerdema deeɗe inchallah ko ɗum waddi kam ga alno jobdimata alma hay goto anda made jama ha gasna eyyi alhamdulillah jarama ceerno on jettama merci jarama ade onon a joni ceernajo arani taw so ari kerton he ndemal andi kam ɗo gandal ko buy ɗo yasin wala on fonga e buɗe lang jangguita konakiri ɗo dara lang ɗo on fonga e buɗe he a ƴewa min janggude Mauritanie o mata mulane qul wallahu mata mulane ka Mauritanie auzu billahi min so ari kerton rajim so ari wala kerton hawla wala quwwata wala quwwata illa Ka billahi Mauritanie al-aliyyil azim on ceernajo a joni yewtani taw so ari kerton assalamu aleykum waaleykum salam gasi waaleykum salam jom wone moon machallah jarama alhamdulillah mawɗum yettere machallah alhamdulillah barikal alhamdulillah jam marhaba jam tan machallah onon goni almameɓe wuuro ngo min wonɓe a wiyene min ga awar kawjine on ko goto tan kay maɗo ko min lan ɗo allo magal noon wona mawnude wutte walla moƴƴude kufune de allo magal ne jogui ko namdi machallah namdine to banggue jangde e foof ko min ko gandal tan ko min machallah temɗo bisimilla yo goto mon taw min nder ga ko min ƴeƴƴe on kalden ar aw maw ar an maw on anda ya onon on anda e aade ko hollum woniri ka on ganda gandal no ya Allah cagga on hersay ñaw on hersay o hersat on hersay an ne o hersat an ko ɗon lewta on jami wa ɗigginan hay ganda o bisimillahi kal wawa bisimillahi o wiyatode almami mawɓe aade no wullude dey aade no wullude dey o wawa haydara tan ko ɗum tan tagam wuli mawɓe aade no wullude dey aade no wullude dey ana yahata so arti nan ceerno wi yo goto awa maw onon ɗiɗo goto yo maw aade janggani min ko min yewi hoorem ni aade janggani wuttode mo aade janggani min ko koto maddi kam ɗo aade fusala ko wawi mi janggani ceerno no fadi ono noon mi janggani hande mi janggani mi yahata nooro an wiyata woni almami hande aɗa wiyata mi yahata fes mi yahata few mi yahata few mi inna mi yahata wolu ko mi yahata de aw mi faala hoto so Allah jaɓi ɗon ɗo kadi Allah jaɓi ɗon kadi ɗon kadi wonɓuɗa he goto yo ar aade fusala ko wawi voilà
Yéen xale. Ah? Ha. Mon Wala feere ngoro hande de. Awa yo. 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 Ɗum ɗo ragal ngon no haalata ɓay no wayi ni ma en ƴeew feere no mbawɗen wadde yimɓe ɓe nanda ko haala ko voilà